dum non bandiraaɓe yeeɓi hankoɓe amani tv e yewtere men wiitede ferɓe lawol hande en garti kadi waɗande bandiraaɓe ɓe no gowɗen wadde ni yewtere nde hande kadi mbeɗa andi en dañi koɗo tedduɗo kanduɗo e waranede kono mbeɗa andi kadi ma bandiraaɓe kadi paam wonde nafoore makko wonde e yewtere nde en wiye ganduɗa ceerno Malick Samba Tare gorko mo jumdolde masinotoro hayso woni jolof eggama kam hankkadi jum hoɗama nde wonno son tawi kadi mbeɗa andi o nawatama war ko kadi wonde omo jaaɓa kono hankkadi wonde waji ɓe mbiyata ko hankkadi neɗɗo hankkadi fooli jibinɗo ɗum noon ceerno Malick yewtere ma e ferɓe lawol ɗum noon calmina bandiraɓe ɓe paama ko ceerno Malick tigui jooɗiɗo yoto hammo ceerno Mamoudou Dia wiyanno noon o mo ganduɗa ko Malick Samba Tare yo welede Allah wona ceerno Mamoudou Dia assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bandiraɓe julɓe bandiraɓe musibɓe yewɓoɓe amani tv min calmini on min juurima on inchallah hande ko min woni koɗo moon inchallahu rabbi mbeɗa fadi namde musidɗo men inchallah ceerno ceerno Mokhtar Ndiaye so Allah jaaɓi inchallah ɗum noon bandiraɓe wonde namde men wonno yotammo tidiani an o wi sa noddi ganndo ko namdotoɗa yo famɗal saabu kala ko haali koko nafata ceerno Malick ƴeewten wonde ko toɓɓere meɗen hande ne jinmi jeewten ko ndeɗo toɓɓere oɗo ko dafaɗo oɗo ko tawoyɗo rafi hoole mabɓe ɓurɗo weɓde safrude ceerno Malick ngol konngol de mbeɗa heewi ɗum haalde aɗa andi sen ƴeewi mbiyeɗen ko al ulama u warasatul anbiya e anduɓe ɓe lomti annabaɓe ɓe te kamɓe annabaɓe ɓe fof koɓe doctoreɓe ɓe cafrat e joni noon so tawi en ƴeewi annabaɓe ɓe koɓe temedere e nogas e nayyi ujunere annabi e kono noon yamira hen yo safru yo safru ko temed tato e sappo e tato ɓe jamira e Omar Safar eyyi ɓe jamiraka ɓe jamiraka eyyi ɓe way kono ɓe jamiraka joni noon ɓeɗo yamiraɓe yo cafru ɓen goni ɓe mbiyaten nelaɓe eyyi so tawi temed tata e sappo e tato noon sa itti ɗum e ujunnaji nogas e nayyi annabi heddoto ko ujunnaji nogas e tati e temedde jeegom e capanɗe jeetati e jeeɗiɗi wona wadde e nder qur'ana kadi ɓen temed tato e sappo e tato suɓa hen kadi nogas e joyo est ce que e ɓen nogas e joyo kadi ko safroɓe wadde nogas e joyoɓe sa ittiɓe kadi e nder ujunere e ujunnaji temedere e nogas e tati e temedde jeegom e capanɗe jeetati e jeeɗiɗi heddoto ko ujunnaji nogas e tati e temedde jeegom e capanɗe jeegom e ɗiɗi wadde ɓiɗo nogas e joyo kadi ɓe gari e nder alqur'ana e nder ɓen kadi itta hen joyo mbiya kadi ko ɓeeɗo noon goni professeur en wawɓe safro ɓen goni nogas e joyo ɓe allah haalata mi anda joyo ɓe allah haalata e suratul ahzab aya jeeɗiɗi bada audu billahi min ashaitani rajim wa iz akhazana min annabiina mithaqahum wa minka wa min nuhin wa ibrahima wa musa wa isa wa isa ibn maryama wa akhazana minhum mithaqan ghaliza jomiraɗo wi siftoro an nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ndemen ngadodiri e ma e nuhu e ibrahima e musa e isa onon foof min ngadodiri e moon aadi mawɗo yon mbat feere cafron yimɓeɓe bisimillah eyyi ɓeeɗo joyo kadi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam itta hen kadi wiya ko kanko boom ɓuuri wawde safru eyyi joni noon nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam nelano koye ɗiɗo e ñawɗo e celluɗo wona eyyi joni ɓeeɗo ɗiɗo hen oɗo ko ñawɗo o wiya ko yo wat feere sella oɗo celluɗo ko oto ñaw eyyi joni noon ɓaade ko al ulama u warasatul anbiya ko anduɓe ɓe lomtimo kaldanɗo allah foof ɓaade nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko cafranno te en jii
be wopirno en nyawbe makko e sirlube makko en ji nyawbe nan maaya sirlunobe nan nyawa e wona ledde dow addani men de jewoten podden ko jewde wiibe we ko docteur en belbe timmidum belbe timmidum wona e joni non docteur o adandi docteur adandi netdo jogi ko bandu bandu ndu so nyawi yata ko dispensaire wala hopital kono netdo o so nyawi ko lomtido ne laddo sallallahu alaihi wasallam safrata bo e on non so tawi ada safra dum ta baade ka lomtido ne laddo sallallahu alaihi wasallam alaysa ko ganda mbele kanko ko kanko naati e nyaw wala ko naw nyaati e makko so tawi ko kanko naati e nyaw ko kanko safrata so tawi ko nyaw naati e makko ko nyaw ngu safrata ko de do gedde didi wodi de jidani joni non seden teski eden gandi lumtibe rasul sallallahu alaihi wasallam safrobe be tigrigi bi maana se tawi en yewi joni baado no cheikh umar radiyallahu ta'ala an tal adandi kam ko chafro kar ko baado safar hey adandi sa sen yewi min wi'ata cheikh umar o bonoti aya goto e alqur'ana mi fera yide neddo alla biete do ko cherno notori non o don alqur'an o don ay o noti mo fof fof makko parce que hadan yettade taw do jiddon do yetta kono ko don taw baade ko baade ko jumanabe alay sago kalin cherno men masil men ko non alla wadi te ko cherno winder def e yo joni non hadan di kam ko wiyata ko umar nenema ko wiyata ko adam e umar sa hasbi dum danyata ko temetere sappo e adam o sa hasbi dum danyata ko chafande na e juy sa rindini dum fof danyata ko temetati e chafande juy e juy est ce que e odon o ndidon limor tan jagata temetati e chafande juy e juy joni adi yidi andude cheikh umar ya tan simore joyebere ay chafande juy e juy est ce que nimar o tan hulluma dum e simore joyebere woni simore wiyetede maida est ce que simore joyebere kamil alqurano aya chafanta te joy ko do jomira do wiyata ya ayyuhal lazina amanu ya ayyuhal lazina amanu ay do ko alla eri wi ehimun jubbe koli alla e cheikh umar jeya hen wi ittaqullaha kulli allah cheikh umar jeya hen kati waqtahu ilayhi alwasila tabi wasila fiwde allah cheikh umar kadi jeya hen wajahidu fi sabilihi kadi cheikh umar jeya hen badun jihadin lawul makko cheikh umar jeya hen la allakum tuflihuna bel mon bad reussir cheikh umar wadi reussir wallahi afami wallahi wadi reussir ni wadde ko allah nuduno fof do onotima te ko hawni fof kadi aya o aya o ha gasi salimi karfeje de tawata ko chafande jeedi de har fere dawo dañi duubi chafande jeedi de kadi o de no nate de gembere est ce que wadde ayi joni kanko yetti aya o total est ce que kanko cheikh umar ya ayyuhal ladzina amanu on garado habbi dum ittaqullaha kulli allah on garado habbi dum wabtaghu ilayhi alwasila on garado habbi dum wajahidu fi sabilihi on garado habbi dum la'allakum tuflihun gartuji dido joy fofo habbi est-ce que to rendini di kanji fof kadi karfeje de kadi ko dum kadi on natti den kadi on natti yede do deedi est-ce que on natete gembere wadda ayi waliyu baado non sha hawre mum aya hata aya mu Allah halata e suratul kahfi woni suratu 18 aya 17 wi may hadillahu wa huwa al muhtadi wa man yudlil falan tajid lahu waliyan mursida kalamu Allah fiwdi pewda ndanja waliyu pewdo eske amalama eske kono kalande Allah majjinma baadono on abora ma ganda a jogora a jograani danje annore joni non nelaado men sallallahu alaihi wasallam o addi ko alqur'ana ko taki hande yimbe be dañi probleme o addo alqur'ana qur'ana way ko no pharmacie ko podde chafroje ngonton e jo podde chafroje ngonton e na wadi be faangube e no jogi podde mumen selu bebe en jogi podde mumen
ko addi problème o ko jaawodirde dum kaalawo o joni bindo wor nas ko or jaawodir dum ton tanel ngoni e yo dum taki non ma faawuno be na maya nyawno be na nyawa nenda ko silno be na nyawa parce que joomira do haali e suratu fadir ay chapantati didi ko wi deftere nde ko mi subi jiyabam don tinmi dum en deftere nde joni non ene wadi hen tojbe koy mum en parce que so tawi no ko be tato bino mi ko dido be yondoji ko yo goto hal joni ko tato be fou kalata dum taki jibi den kayorto dum taki den on problem adan di joomi daade wi ko summa awrasna alkitaba allazi nasafaina min ibadina kono ko minhum zalimun li nafsi ko minen chubi deftarande min don tini dum en yimbe amen be men chubi kono ene wadi hen tojbe koy mum en parce que min bino be ndeji aben kala en wadi hen yibbe tinnaade nan kala joni non en wadi hen wadde ko ben bimi yo kala ko ben tottumi permission yo kala hande onon ko tagi eden daña probleme ko kambe tata fof kala dido yo no be yo ndeji jibi yimbe gonti halobe gonti halobe te eden gandi hay so tawino ko defde fegu lakhdari sala jangu dum bi wiyanma ko ndiyam meje ko tati ndiyam labdam labbi no jam e ndiyam labdam dam labbita e ndiyam chopdam ay ka do hala yew dum tan e yimbe wiobe be ko serambe parce que en wadi cierno mo Allah wadi cierno on en sadiide en wadi cierno mo yimbe badi cierno en wadi cierno baddo hore mum cierno bedo dido eden kewi dum e Senegal cierno bada do cierno e baddo horum cierno kono mo Allah wadi o sayido goto ha dayi yoyde goddo tawar ko ayi ha tampi tem Allah wadi o kam cierno mari elli Allah hersam e yo on woni ndiyam labdam labino jam dam afami joni non en problem neddo ko so tawi joni ay ngandirta cierno baddo horum wala cierno mo yimbe badi on kalande o jodi o ba hala o yata kari ko almudam ay don do yuma kari ko almudam o jelima o de ma jelde sa renaki o jeyete bibbe makko jey bibbe ma tanira makko jey tanira ma te gondo don abe donidir on te on gona jawdi adan neddo ko wona jawdi adan neddo ma won ko haali cher mamour dia yene dal won mom cher mod bokhar welat o yu cher mod bawi na cher mod bokhar wi na nani wolof o yu kono kon ko jurfu be kala bo mo kala nga barka dara on gol kongol mo nani gol yo neddo donc non ay almudo timmudo wiara kari ko cher nam kono cher no timmudo wiara kari ko almudo ay neddo tigrigi malado kala de o rewe cher no yubo kari ko almudo o pumbo sare ma ko rewe sheydani e parce que jeli ma kong e sare na ki non hanti o nawete hanti o jeyete o jeyma bibbe makko ngara jey bibbe ma tanira makko ngara jey tanira ma te non on gona jawdi jodi non te neddo bado wo da'wa noddo wo Allah noddo wo fewde Allah woni chafro docteur tigrigi o adi joni yimbe be en jawondiri gade dide hol kanje cerman e ko woni ko yete ko da'wa e tabligh da'wa woni noddude e Allah noddugol gol ko didi en wadi noddude Allah e noddude lawol Allah ko gede didi de jidani fon kanjifo Allah ari ko na jidani fon laadi jidani joni non ko yete ko tabligh nelaa sallallahu alaihi wasallam yi ballighu anni walaw aya jettinene kam hayso tawino ko aya gor jaha janginu ya sukabe no yimbe jangirtan fama fatiha mumen bawa juddude mumen kono noddude Allah e noddude e lawol Allah ko gede didi cerbe noddate e lawol Allah ko safrate do woni o do mo bino ma mena safare noddate e Allah ko celludo adani rasul sallallahu alaihi wasallam o hebi de do adi joni bado o dawa o wawa dum serndu est ce que o wawa serndu naddo e nyaw e mo nyaw naate mum adani ko gede didi den jiida sa andal o ambe safru sa wawa safrudu joomu e joni noddude e lawol Allah nela rasul sallallahu alaihi wasallam walla e noddude Allah dum ko ma keba yamirore nela rasul sallallahu alaihi wasallam heb yamirore mum est ce wallahi ko sa tawi eden teski tan e suratul nahli ay nogas tema dare nogas juuy joomiraade wimbo kanko rasul men sallallahu alaihi wasallam udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mawizati al hasana wajadilhum billati ahsan inna rabbaka huwa alam biman dalla an sabilihi wa alam bil muhtadin
nodde laawol joomi ay hedor haalata do fi yew noddu e laawol joomi taw koy hikma taw ar jogi nyanjal wal mawizatil hasana e waju ngarudo te wajadilhum billati hasana hay sa yeddira yimbe yo yeddindir ko sa yeddira mo yo ngardu de wonno joomi o kanko burma andu inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi kanko burma andu de lawol makko walam bil muhtadin kanko burma andu de faybe lawol gol wadde non mi yani ma ya wondo ade yeddundire tan ni ala o ay do ko noddude e lawol Allah noddude e lawol Allah noddate e lawol Allah ko keblate do o woni keblate do seden teski e suratu sure woni suratu 42 aya 52 53 ويمو وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم ويا رسول صلى الله عليه وسلم كمن بحي ما روح أمن من القرآن ونو ستيافا من القرآن هنا نورا أي توقع يمرور أمن ونو عندان هل كوني دفتره عندان هل كوني إيمانا قال كون من بدي دمكو أنوري amen totum kalamu men kaji jiabe amen an non ka pewndo wo yimbe be fewde to lawol pocigul ay joni fewdude yimbe be fewde to lawol pocigul e pawato ko sabilillah ko yete ko sabilillah sabilillah way ko no latritni wala biya lawol leydi a ummi ma wendu jammi wala aba yel wala wuro peten ada fay njum e ndawata koy lawol leydi joni non sa yi ha njum yatta don non auto fewde Dakar don godoro woni don godoro woni joni non don do jolda e auto du wete sirat al mustaqim kono ummade kay wedu jamen wuro petel ada fay ju koy leydi yaara ay sabilillah wete sabilillah ko non way joni wadde noddudi himbe be yo ngar de way lawol gol do belema jetto e sirat al mustaqim pawta be koy sabilillah be don woni adan heblo dumen yobe pawoyto sabilillah wa innaka latahdi ila siratil mustaqim siratillahi allazi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi ala ila allahi tasirul umur kulawul pocingul te jeydum ko allah jom asmanuji de leydele de te fof non koto makko faati wadde ayi ko wiyete ko sabilillahi en jogi do fuddi en jogi do haadi sada fayito allah en jogi do fuddi en jogi to haadi ko yaade allah woni ko gasata seden teski sabilillahi lumbi tan ko hakkunde dido ayeji didi sa ye suratu alaq aye jeegom do jomiraade wiyata inna ila rabbika ruj'a fewdata jomi woni ruttorde e sa ye e suratu najmi aye no gaase didi mi anda ko chafane nayi didi wa anna ila rabbikal muntaha ko do jomi do do woni jabe hatirde wadde no jogi do fuddi ko do jogi do haadi ko yaade allah ko woni ko gasata joni non keblete do yore o allah ko do keblata mo taw yo fawe sabilillah bele mo wetto isra'al al mustaqim e to do non on sabilillah non ko don wadi cuudi tati suudu islam suudu iman suudu ihsan e suudu islam wadi ko jogli doyi shahadataini gami salati ita izakati sawm ramadan hajju baitil al haram gede joyi gede joyi de do nyaawu joyi de do goni de do cabbi joyi kam en kebi eyo islam alay sa bachedo dat te sedo o goma sella ey shahadataini gami salati nyimnudo julde e joni kadi nyimnudo julde e tottirde julde ho gede didi adani sahada neddo julata e jama watta hen ko adda isalati wona igami salati adda isalati ngara e jama ado jula kono sa joni non so tawi a yalti nyimno ya julde way kono bir mber e en wada entraînement do wada entraînement woni koy janginade pour so combat o yoni o waaw nyade combat de ko jangunda ko men barta neddo no ko janginte ko e jama sa yalti ko dum batta appliquer dum woni nyimnude julde nyimnude julde non woni nyimnude jam tan e dow leydi dum woni igami salati ita izakati enen biata to tirta sagal te do addi fof eh zakat o eh joni non zakat problème fof ko dum woni en wadi julbe jawdi dum kambe bi cikata zakat umuro ko e jawdi or umuro yo umuro ko e neddo yo asakal jawdi
wiyete ko sadaqa mandanya e asakal jawdi jomiraadu wi dum ko sadaqa te tottebe dum te tottebe ne lima ko be jeta tottal e sa yihi tan isimore jena bere ay chafande jago innama sadaqatu lil fuqara wal masakin wal aminin alayha gas do allah halat ay allah o rokkirta jawdi o resnata ni tan fosi kala mo jiida o resdu dum jawdi ko kanko podda hedaade o wi ma non tottanam kaari gadal tottanam kaari gadal tottanam kaari gadal asakal jawdi e qur'ana kay wi an deftere heddi non parce que jidan mi ko sata wi be da hala don ha mi gasna halam yo law ko qur'ana baazo to mi ton fuftini yimbe fuftina e jon non asakal jawdi wi ete ko sadaqat ko ummoto ko e neddo neddo non wi ya ko yo labbin berde mum yo labbin fitandu mum yo labbin golle mum yo labbin hakkille mum eh so tawi joni non o Allah wadi o ko gorko wala debbo o resa dum wiyete zakat ay sayi suratu suratu shamsi eh jomiral en haala don o wi wa nafsin wa ma sawaha fa alhamha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakaha ko tazkiya zakat eh en yi hewbe kambe asakal jawdi be innirta dum ko zakat ha heddi enen est-ce que minen kam min paydum ba alquran min pa dum defter wonde non wona zakat te alquran ko hawni hen fof ayata alquran eni wi to tirde asakal wiar ko addude asakal addude to tirde ko gaddi ita izakati o wiata muk ida izakati ita izakati ko addude asakal adde asakal ngal ko an askoto e jawdi ni asakal mu wiata ko sadaqat kuzmin anwalihim sadaqatan innamas sadaqatu lil fuqara'i wa minhum man yalmizuka fi sadaqati ko sadaqatu yete allah yamirana hay goro yo sakke o yi jawdi ni godon fondendi dum neddo kala de hebani ko geddi tan e o jabani ligade wala won jiribe goppi mo ni tan foti o dawa ko dum tan addini mo basal ko na hay goro fotani wasde jawdi ni ko yimbe fondendi afami joni non wadde ita izakati sawmu ramadan horde korka korka kajul bayti dum woni dosde joyi islam joni non ko wiyete iman so tawi an namnal adi hen namn tan mok ma ko wiyete ko iman sa adi namnu ne namna ta do iman o e iman wadi ko dosde jeego ay neddo ko examen faya enen fo seden kawre allah ko examen ko jeewo bele en dañi moyen wala en dañi e adandu joni e islam en dañi gede joyi woni shahadataini iqami salati itai zakata sawm ramadan hajj baitul haram wona timmi joyi e joni non ko te ko tobbe sappo yidi de namne da joyi de tan yonani kon ayan do hebo joyi sikka gasni jaw fuddaki tawa fuddaki bom parto ko ade hatra jidi di godde de biada admi joni non adani joyi a are sudu iman ko jeego moni don biada antuminu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadri khairi wa sharrihi ajaban allah e malaikaaji mum e defte mum e nalaabe mum e nyalawma battindido e hoddiro makko e nyaawaji makko wona gede jeego a dañi joyi joona dañi do jeego wona woni sappo go joona de hedra fo en goto pour nganma pon bon beda admi eh pour ñawtinira kala sport do woni ihsan ihsan ko tobbere wotere woni ton yada anta abdullah ka naka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka sa dara wa allah ya wana de yambo sa wayani non kam ganda mo yima ko mo bani gisi tawmu ba eh sa wi adani dum joni adani tobbe sappo yidi kono de do fof kadi hulbini hen ko neddo wawa de hebde ay way ko no escalier misal tan a ummi may ndudo sudu ada ngabba do alay sa gonde wa escalier pour nato ya e sudu do sa gasni don kadi ngabba escalier ji nato ya e sudu do escalier ji idon non en goni boggol alla enen fof way ko no gonden ko woydu majjere alla tellini boggol mu en wadi privilege enay en wadi privilege enay hen tati tolni ko sudu islam ɗum woni escalier ji mum ɗo jaggata pour yaltude hen tati tolni ko suudu iman hen tati tolni ko suudu ihsan sa tawi aɗa jagguno e ɓoggol aɗa ara sa yettima jagga e junngo allah ngo ɗum woni a yalti boowal a yalti niɓɓe ɗe a fawi may leer allah ene haali ɓoggol mum ngol e simore Ali Imran
woni simore tata bere ayata yamadare etati du yata wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu wonon fo jagge bogul Allah wono to ciire hen cebal hen gotal o totti men du cebal keddigal gal nena jungu makko mon jogi eyi joni non people nen hen a jetti joyi ba islam a jaggate e people de ngabba nata ay suudu iman yetta don jeegom kadi kadi yetta kadi ngabba kadi people nen non tati a are ihsan yetta gotel bi ngabba sa yalti jaggoya jumugo don wodi de biada wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu e joni non people tati gonde de don e suudu iman e suudu islam hen fimde wotare wiyete ko at-tawbatu tubde eh ko non indira fimde heddina ne ko al istigamatu fochade fimde heddina ne ko attaqwa hulde Allah fimde de ajagi joyma eh awadan fere moftadi ha tiida jagga e lido fimde eh at-tawba jagga e wonde al istigama jagga wonde attaqwa yalta du don suuta wadna woni joyma naata e suudu iman naata e suudu iman a jetti jeegom di kadi pible tati nen don eh hen fimde wiyete ko asidugo woni gongudo gona neddo gongudo al ikhlasu gona neddo labbindo attumanina gona neddo teydo basa wemde tawade jogi hakille woni kebindo da eh na ta e suudu wondudu suudu du don wiyete ko ihsan sa naate suudu ihsan a jetti don ko wonno ko don gotel gel kadi pible tati nen don oto jodo don kayerto kadi ka jawtudo ka jawtudo parce que jidda ko jaggoyde jungo Allah eyyi pible tati de don fimde ne tati godde nen don adina de wiyete ko al muraqaba do godda fof ganda a telani hay si yimbe pawani ma itere Allah kam ne fawe ma itere andu ko gollata andu ko gollata e fimde heddina de ko al mushahada cedo da ko selli cedo da Allah al ma'rifa gandambo don sa andimo tan yalti non ay don ko don iblis non fadduto yimbe be ko yida hay goto yalta non jo horlebe ngal non non jogi o jorobudo burti ben gar hen eh joni non don sa yalti ko don non jomiraade wiata e suratul hajji ay chapande jeedi de jeetati wa atasimu billahi huwa mawlaakum fa ni'mal mawla wa ni'man nasir jagge boggo jagge ya Allah e jungu Allah go hanti non ko o woni khalifa mon tare o khalifa tare o ballo ko wona yettindi fa ndare ko do non sa jaggi do e ko den non biyata da admi e ko den jomu yete admi dum do fof ko neddo en heble bele ma fawoyo isra'a al mustaqim parce que ma jalta woynu du woni isra'a al mustaqim wallahi to non bawata rewde jome kono dum do fof gade heble no de woro ida Allah han jalta mi ferde yo joni non ceerno Malick ɗum ɗo joni holno ɗum wawata famminade neɗɗo e holno ɗum weɓata serdirde e oɗo tagaɗo te joni boni fof wi ko min gare mbeɗeni gare gonga nen gare gonga nen joni non holno gonga yitorte joni non ayi ayɗo jomiraɗo wi wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu ɓoggol ngol kam nini e ɓoggol nini ay hablu oɗon sa ƴettu tan bi hablillahi kasba ɗum sa hasbi ɗum dañata ko temedere e jeetati temedere e jeetati woni haqqu woni goonga qur'ana o woni goonga e ko wiyete ko ɓoggol Allah woni qur'ana te jomiraɗo wi e suratul isra'i ay temedere e joyyi o wi wo bil haqqi anzalnahu wo bil haqqi nazala qur'ana o ko goongo taki mo tellade te ko gongo telluri wona wadde en ji jomiraɗo wi en e simore bagara aya temedde ɗiɗi e capanɗe joyi e jeeɗiɗi wi allahu waliyu llezina amanu yukhrijuhum min azulumati ila nuri allah de woni kalifa gonɗinɓe ɓe allah kooli ɗum ombo yaltinaɓe e niɓɓe ɗe ombo adda ɓe leera joni ko wiyete ko nuru saɗa winde ɗum ko juburna wowta jara ɗum wiyete nuru kala ɗo allah ene haala niɓɓe o waɗata ɗum koko heewi kono somba haala tan leer o waɗata ɗum ko hunde wotere joni ko wiyete ko nuru ko juburna wow e ara ɗum wayi kono lehe ni wayi kono mbiya kaccetari bottari e hirande ɗeɗo lehe so neɗɗo ñamani e majji e o ala annore hay so tawi ombo yawtan ma saɗa heɗombo so yi ha ɓoyi tan o nannuma koye niɓɓere andi men heedi neɗɗo men goto gorom yoro Hammoudou Demba Hammet Sileye o wi neɗɗo Allah eyyi
so hali wonde kongi tati eh hay gotol hen natane fitanuma o yala ko jam fido wona yo eh o alnani ma ler o nanuma ko yidibe zoni non nu ko wiete ko nuru nun o ko nubuwa waaw o ko wilaya ra o ko risala ay qur'ana fo ko do tongi eh nubuwa ko wiete ko nubuwa e nubuwa ko annabagal wilaya umuni waliyagal risala umuni nelal so tawi joni ade yawtana yimbe oto yaltu en gede tati eske kala ne jaltuda den a jipim la na e anani be ni bere dum tagi den don pele tati fawde hen koygal mum e lumtido nelado sallallahu alaihi wasallam ko don gandata lumtido nelado sallallahu alaihi wasallam don gandata cierno mo allah wadi cierno so mo halatan o yaltata edo gede tati o yaltata nubuwa o yaltata wilaya o yaltata risala eske wana te dum don sa halni dum neddo tan o famat parce que nene makko nene selli kono sa addini mo goddum joni sa renaki gaddanta mo tan ko problème joni non ay se tawi enen teski baado Allah wi ko kanyum yaltinta yimbe be gongdin be dum be enibbe do goni adda dum ene leer te ko kanko kadi woni waliyu kanko wi ma kadi ko kanko woni waliyu o halidu mi suratu sura ayat jenay wi fallahu huwal waliyu wa huwa yuhil mauta wa huwa ala kulli shay'in qadir Allah de woni waliyu woni kedo mon wo ho yu hil mota wo ala kulli shay'in qadir ko kanko wurtinta maybe te kala hunde ko katando eske ay ay leydi ni ko equipage didi zoto do equipage didi te Allah di yidi de famminde neddo adan do halantuno neddo ena nana kono yiyani jono yidi ko hollude neddo bom yiya dum sabubini o yeyi ha estat wada kere yiya ekipaji didi ne zuwa pour joni o natima bom halande ala yimba ko hollude holle eh joni zuwar do ko ekipaji didi ekip bu gandanda hore ma ardi dum ko ne lord sallallahu alaihi wasallam o ye ekip ko iblisa ardi dum wona kala ne jiida neddo ne yaha ko yidin ekipaji tan woni imma o yahata ko feewi wala ko ko feewani so tawi o yahata ko feewi ko ekip ne lord sallallahu alaihi wasallam so haajo humtima dum woni on nanibi wana e o eno koy ekip waji o yahata so tawi o dañi ko ko ro nanibi afami wadde afama tan ko jomirado wadata ko fo ala azar ay te ombo yidi jomirado en yidi janginde ay senegal hikka yetti ma won kubuji nay wala joyi wala e ko jangi ko janginto ko do senegal nabe abi fonno dum famde jomirado ay ekip na do en jour be jidu fandare dum take be ngani wallahi gonga wallahi be jidu fandare so tawi no gore ma foyi ko nando debi mabbe piye bonga selli so tawi enen en gone e galle en jidani fandare en markata bi joldo wallahi gonga sen gone wuro en jidani fandare en markata bi joldo sen gone leydi en jidani fandare en markata bi joldo joon non o do joon non cheikh malik holno jam danirte e ko dum non adandi adandi problème nan do adandi problème nan do ko neddo toujours o sikara Allah ko deji won mo kaldan no mi ñanden mbimi ay Allah do woniri ni e joni joni mum o no woniri ni e hande makko e ko non hala makko kadi woniri hande woni yimbe so neddo ne jangal qur'ana be nanar ko neddo o ene janga qur'ana bi ci kar qur'ana ko ko boyi go wana ko hotelli ko boyi ala non mi jagirtu dum parce que hanke hande jangu ko neddo woni hen Allah wonani hen kadi Allah woni koy hande mum gonga wadde hala makko ka ko hande sa da nanyira hala makko ka ko hande rek a fama ndekente sa hay so tawi neddo ene janga nanata hala ka ummi koy makko ene feewema kono sa nanyiri hala Allah ka ummi koy neddo ene feewema way ko nokko ko jangata ayan joni neddo hen sa ene heddo beldo dande te Allah wiyani mo non wiima ko ya heddo qur'ano wiyani ma ya heddo beldo dande Isa qur'an al-qur'ana fasami'u lahu wasitu qur'ana ya heddo o qur'ano wiima ya heddo o wiyani ya heddo jango beldo dande qur'ano ko halata ko ya heddo dum ganda joni non dum taki non kanko jomirado o wiyani suratu jasiya ayat 10 e jenay wallahu huwal waliyyu ko Allah woni kedo joni non o wi en pour o halana neddo rek adanji ko kanko tan wawi dowde neddo hisa gonga goddo fo wawa dowde
ويل سورة مائدة آية سابو يجيكو قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط المستقيم ويقول أرني أن أمادته الله النور أن ودين الله صلى الله عليه وسلم باور صفر وكتاب مبين دفتر فينج القرآن يهدي به الله من اتبع رضوانه الله أن فيه ودردهم on bela do ko Allah wi ko yowade kala de wodo dum tewa e maleda tew fewnuma e lawol jam tew yukhrijuhum ben jabbe dum be wo yukhrijuhum min az-zulumati ila an-nur ma yaltin be nibbe de be goni de wanda be ler parce que hein taw ko bi iznihi kadi taw ko e sakitore makko wo yahdi ila sirajin wo yahdihim ila sirajin mustaqim o fewde ben fewde lawol pocciwol wadde ayi o yidar ko neddo hanti ko yo fawoyo e lawol pocciwol ay jo joni mi halni ma shudi tati islam iman ihsan ay neddo de o taga ko o woni cukulel tokosel kono alla moñi e makko neddo e neddaago wana neddo e neddaago e way ko neddo sabu hunde ne jiidaani way ko rendal nafa eey joni non e no wadi job be ganda hore ma ndew nyaamde tan ha balli di mawni kono taw neddaago fuudani en selli e dum taki non Allah tellini mo gol yo haqqillaaji mabbe di jaggu hen bele ma urto ay miima cuudi tati ay ummaade tapere feewi hofru ko suudu so tawi haqqilla ko don tan woni joomum yaa tan ko forani yaade ay haqqilla kadi so fudiine ummaade hofru tan feewi na dorde ko do tan haadi e joomum ko ndewaagu tan ngoraagu wodi haaju mum eske aha ne jiida joomum fof ne jiida joomum way non fof koko juggi haqqilla koko juggi mawnaan taw bismillah joni non ummaade na dorde kadi feewi daande so tawi haqqilla ko do tan tolni joomum do jiida dum fof ko nyaamde tan do ngul topiri topiti seedi se joni non wadde haqqille yida ko yo woni hore ay hore no timiri ni terde fof e taw hay tergal gotal oto ummo ena wada hunde waynaake haqqille eske ya dum woni neddo joji dum woni neddo jaggoye Allah dum woni neddo faw yuma siratal mustaqim kono so tawi tan o fawayaaki ton haqqille o fawayaaki ton ha joni o woni ko yi dum do dum taki non jomiraado ko yona ha annore de ari ummaade to Allah on woni nelaado sallallahu alaihi wasallam e deftere feñje andini ene fewdo non kala jiddo fewde o fewdo dum e lawol jam o yaltini yimbe be nibbe o adda dum ene leer taw koy sakitore makko bele mabbe pawwe e siratal mustaqim lawol pewngol ngol ngam danda hore ma don hanti ko ka joldo e oto an ka joldo jetta wuro e joni jetta baado capital baada wana ko dum non sabu bini non o wi suratu ibrahim آية قو بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد أو يدوم دو ديكو دفتر من تلجني إما بل ما يلتين يمبي بي نيبي دو غوني دي إنك دا بيل بيغارا يلير تاو كوي ساكي تور جو مبي بيغارا يلاول الله چانجو جيتو دو هورمو اسكي wana ko dum nelaa dum nelda e dum taki o wi'e suratul hadid aya jenay huwallazi yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinatin liyukhrijakum min az-zulumati ila an-nuri wa inna allaha bikum la ra'ufur rahim ngande koy ko on allah tellini e maccu dum aya je labde bele ma yaltin mo de nibbe de gondon de ba de mona ler onno kanko allah ubu jogi yurmende fewde mon dum ko yurmende heride o wi'e suratul an'ami kanko allah non ay go bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi allazi khalaqa as-samawati wal ardi wa ja'ala az-zulumati wan nur yatwadu wodini on allah tabdo asmanuji de e leydele de kono ko kanko wadi nibbe de ko kanko wadi ler o neddo ko do rewi do no jibinirani example do ummi ene ruba ene ruba ha naate keci baba ha yalti ko de nibbe yejjiti nibbe ko heewi wadde non kanko jomiraado o wi non e suratul ra'd aya sappo e jeegom hal yastawi zulumatu wan nur bele nibbe re kam e ler poti ala o yi fotani jaho e ler e jaho e nibbe re o wi adan gandi kay fotani dum sabu bini o yi suratul sabai aya jeegom
ويقولوا القرآن مكالن تمن وير الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق ويهدي إلى صراط العزيز الحميد ويأي جو من غندن به ما بجاه بن غند القرآن وقولوا متلين إما أماد تلين عدو أماد جو مفهود إما كوكو ت وير تين تان يم به كوني بقولي ده أفاود منس لاول الله تانج وجهت روحهم متكينون وفي سورة المؤمنون آية شفاني جيري دتاتي وإنك لا تدعوهم إلى صراط المستقيم أن الله صلى الله عليه وسلم دي كان ندعو بي يبن جابة فوي وصراط المستقيم بلما بكبر الله تجوكو حق الله ومسابو بني نون وفي نون كامكو وفي من كامكو رسول صلى الله عليه وسلم جو براد وفي سورة الأنبياء آية نوغات جوي وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوهي إليه أنه لا إله إلا أنا فعلمني te ala fo mo men perit wonelde ko adima e doctorebe wala nelabe sona min bahye mu ala dewote do sona min dewe kam ha mi tetti ma ko ngol e la cer mark ni ko don tan ankare jinmi tongira yewtere men sabu jidden ko yimbe naftoro dum taw en gari ha dum medende ni pour famde no kalda dum ma wona hakille ciwaado ciwtaado de waawa famde ko jidda halde ko ren wasum ju wi ko ha yo bibbe leedam puddima famde dum non ko don jinmi wonde tongira yewtere men o do docteur chafrow te ko so safri ma sellat te so sasilla isa adandi joni mi wi makam ni halnino mo do o ila sabil rabbika bil hikma wal mu'izati lasan nodude e lawul allah so tawi ko nodude allah kanko rasul sallallahu alaihi wasallam kadi ko kepdo hen yamirore sen janoy suratul ahzab tan aya chafande nay e joyi aya chafande nay e jididi ko wi ya ayyuhan nabi inna arsalnaka shahidan wa mubassiran wa nazira wa da'iyan ila allah bi iznihi wa sirajan munira wa basirin mu'minina bi anna lahum min allah fadlan kabira ehima annabi ku minan nalma shahidan ka shidido woni ka jom diplome modjo awana fo doctor ومبشرًا كابلتينو كلام بيدا ني سلي تاورغو ني سلي ونذيرًا كاجيرتينو كلام بيدا رينتو اسلاني تاورغو اسلاني تي ودا يان الى الله كانو دووي الله تي كو بي اذني هي سكيتوري ماكو انا نوداني اوداني بورتوغال اي علاكو الله نل ما يما يا نود تي وسراجان منيرن كلام نودو كلامو جيودا بيدا ني سلي تاورغو ني سلي مو بيدا سلاني فو تاورغو سلاني e wo basirin mu'minina weltin non jabbe dumbe bi anna lahum min allahi fadlan kabira ko le abe jogi bural mangal to allah so tawi be jabbi ko kalata ko eske on taki non wi boy suratul qasas aya chafande jetate jididi wad'u ila rabbika to ko ud'u ila sabili rabbika do ko wad'u ila rabbika nodde e jome dani kam ko ne lord sallallahu alaihi wasallam o jogi ko ne le didi neddo kadi faama dum de o feñi makka o mayo yi madina o ubaton o noddanno yimbe be ko ilaawul allah ona e kono so fenti o noddata yimbe be ko allah dum kadi neddo anda dum bismillah neddo anda gade dide de do ay joni won bi wotano mayi ma raw yi ala ala wana non nela do ko wattata laawul mum didabul nelal mum didabal do wonata mahdi alayhi salam dum yimbe kay na jangi dum jango be defte foko en jangi en jabbi kam mahdi mar wana so adi kal ko nela sallallahu alayhi wasallam ta arta ko africain kadi wonata wana ko senegalien bu de kasa senegal wala senegal naj joni non bran ko africain ko senegal naj joni non ud'u ila rabbika wala takunanna minal mushrikeen ay min beniido neddo o bado o daawa heddo do ud'u ila sabili rabbika nodde e lawol joomi e ud'u ila rabbika nodde e joomi ko gadi dido cerde nandani ey parce que hakkune majji 165000 nibbere nen don tema dare chapande jeegom ujunare kiray ko yete ko kiray nibbe nen don virgulaji virgulaji nibbe me woni don dum dum beleni chairman ay den nibbe ay den nibbe don jinni tongira ay yo ay den nibbe non den nibbe adande e lawul umma do fe mak ko jetto be yom tan jahadum 6h tan wallahi ko non woni en yaro be koyde kan jaar dum ko dubi e dubi jeedi ni chairman men dum yo adande ne tare Cheikh Omar nyado dari do
aɗen ɗum tagi ceerno Malick famde no weli ñaɗo dari ɗo wi kooli makka battiɗo denini eyyi waji ɓe mbi ko gaska nen ɗo e wokam ko ɗum fayata ala o wino ko aéroport nen ɗo avion ngaji ma muɗo e fayata gassi wadde noon ay ɗum ɗo ɗum kalanmami fodde 165,000 hijab kiiray aɗa yiya tan jahowo tan duuɓi duuɓi taƴi ɗum kono aɗa yiya tan ɗum ñalawma goto amami wiyanma tan komi yettima mi warñaki gassi taw yettima warñaki heddoro tan ko mbawa dañde bawɗoma hen fawde mbawa fawade ɗon neɗɗo ya law ya yettuyo par ce que e nder islam ene waɗi capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗi wirgallo niɓɓinen ɗo e suudu islam iman ene waɗi capan tati ujunere wirgallo nen ɗon e suudu ihsan ene waɗi capanɗe joyi e joyi ujunere wirgallo nen ɗon sa renninu fof wona temedere e capanɗe jeegom ujunere wirgallo ɗin fof ko ma taƴe ay ɗum tagi ceerno Malick min an jinɗi ɗo wirgollaji jinmi ko yo neɗɗo nodduma conférence cagtana ɗum ɗumne ko ɗum tan cohlude yo ɗum ɗo jimmi bandiraɓe ɓe noddumo eyyi e conférence o cagtanam enen kam tonguen ɗo saabu yo haqqille jaɓata nangude ko yo enen kalen ɗum heddo noon yewtere yañade neɗɗon ɗum noon yimɓe yo paam bisimilla mabɓe e jokkodirde ma yo e hono ngal ɗo gueɗal min kam jinmi tan ko yo neɗɗo o faam da'awa e tablig wona hunde wota noddude allah walla noddude lawol allah ma keeɓa yamirore allah sa heɓani ɗum ala hen droit wawde arab takanimo wawde ɗum wawde qur'ana takanimo wonde ɗum a faami so tawi noon ko tablig mbatta jangguinde yimɓe sukaɓe yo no jangguir alqur'an ɗum kam nelaɗo sala ah sallam balli ho anni walla o aya jettinine kam hayso ko aya goto ɗum kam neɗɗo kam ene wawi ɗum kono noddude yimɓe allah walla lawol allah ɗum koma keeɓa yamirore allah tan ceerno Malick tonguir ɗon tan bisimilla mi tonguir ɗon tan wadde noon inchallah mi weltima no fewi enen ndendi an invite ɗumen o e woɗo émission min beltima no fewi inchallah rabbi amin keeɗimon tan kala ne jiɗɗen jokken yewtere nde inchallah amin mbaɗi disponible inchallah rabbi ɗum noon aleykum wa rahmatullahi wabarakatu waaleykum salam wa rahmatullah ɗum noon ko ceerno Malick Samba Tara gorko mo jum mbaɗandi bandiraɓe mabɓe nan kono allah no wawi noon soɓe nani ɓe paama nde wonno mawɗo meɗen ceerno Amadou Ibrahima Dade yo welande allah woni mum o wi ko haala weeli ko fo famde ɓuuri wallahi ɗum noon yallah rokku en famde saabu tan yoni Cheikh Oumar mo mbiɗa o udditirɗen yewtere nde e galle mon ɗo arno ɗo ceerno Amadou Ibrahima Dade ko ɗon yi aduna ɗon kadi o waɗi ɗon kadi lebbi jeegom o waɗi ɗon kadi lebbi jeegom kadi gandal wonko namni wonde wonko ɗum wona ɓinggu moƴƴago allah dokkomo disdata ko on bo wela foof oroo saabu joni ceerno Malick sami ƴeewi joni ko kalɗa ko hakkude jewdi en banque askal e professeur Seydou Kane yo welande allah woni mum o winde allah winde ikra o wiye a famata simoor nde sana o jangga bagara o wima ya janggu addi jawdi ayi ɗo mbeɗa faama ko jiɗɗa haalde ko wallahi to banggue jawdi no foti naftorede ɗum noon bandiraɓe ganduɗa yewtere moɗon ferɓe lawol hakkude meɗen e ceerno Malick Samba Tara ɗo wonno yewtere moɗon ko Mokhtar Ndiaye jeeme kiisal yo wone moon wona men bandiraɓe yallah rokku en naftorade on jarama